Il m'est particulièrement agréable de me retrouver dans cette auguste assemblée complémentaire dans sa diversité. J'apprécie à sa juste valeur la présence à cette cérémonie des anciens membres venus s'associer à cette manifestation pour sa réussite et particulièrement nous saluons la présence de M. Mamoudou Bokar Sow, professeur de français au CM de Pété, dont son esprit d'initiative, son sens de l'organisation, son abnégation ont donné au club ses lettres de noblesse. Mesdames, messieurs, il n'est point besoin de vous rappeler les objectifs de l'association Gomoubamtare Legnol Fulbe qui sont unir les membres animés du même idéal de sauvegarde de leur identité, de raffermir entre eux les liens d'entente, d'amitié, de fidélité et de solidarité, améliorer le niveau des élèves, permettre aux élèves nouvellement affectés de s'insérer et de s'épanouir, aux anciens de maintenir le cap. Aujourd'hui, en choisissant un parrain et une marraine à l'occasion de notre journée culturelle, nous avons respecté une tradition du club. Notre choix s'est porté sur deux hautes personnalités qui font l'honneur de toute la communauté Peul. Qui ne connaît pas Samba Ndiobène, un digne fils du Jolof, un militant aguerri de l'APR, DG de la SAED, homme de confiance du président Macky Sall, soucieux du bon devenir de son pays, de son terroir et de toute la communauté Peul. Soyez le bienvenu. Bismillah. L'adage dit, derrière chaque grand homme, il y a une grande dame. La partition jouée par Mariam Faisal qui a mis fin à la grève des professeurs l'illustre parfaitement. Madame Ndiaye Salamata Sow n'est pas en reste. Toujours à côté de son époux M. Alingou Ndiaye, ministre de l'Intérieur, elle s'occupe royalement des affaires internes de l'homme politique, tant et si bien que le ministère marche. Ses largesses, ses gestes d'humanisme et de bonté à l'égard des gens et particulièrement à l'égard de ses parents Peul sont connus de tous. Soyez le bienvenu. Bismillah. À ces deux hommes charitables, nous témoignons notre reconnaissance et notre attachement suite à la contribution inestimable qu'ils ont apportée et sans laquelle nous ne pourrions réussir l'édition 2018. La diligence avec laquelle vous avez répondu à notre demande, mais surtout l'honneur que vous nous avez fait de rehausser de votre présence effective la journée témoigne une fois de plus votre engagement constant pour la cause Peul en particulier et de l'école sénégalaise en général. Ce geste traduit votre adhésion à la volonté de la communauté scolaire du lycée Albouri Ndiaye de rallumer la flamme de la réussite. Par ma voix, je vous transmets toutes les prières des parents d'élèves, celles des élèves du lycée, des membres du club. Nous ne pouvons remercier, nous ne vous pouvons remercier jamais assez. Merci de votre aimable attention. Vive le club Gomoubamtare Legnol Fulbe, que la fête soit belle. Auzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jomiraɗo subhanahu wa taala e julde ɓirɗo windere nde woni seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen calmina hande kala goppuɗo haajuji mum e hammuji mum ari nodade hande ñalawma tedduɗo ñalawma pulago woni ñalawma Gomoubamtare Legnol Fulbe. Amin calmina parrain o donc o arani kono délégation mum ari ɗum ko mawni men moƴƴo woni Talibou Yoba. Amin calmina délégation Mamadou Diatta fof. Amin calmina madame la marraine woni Salamata Sow. Amin calmina délégation mboyade fof, donc maire uji wiyaɗi ɗi, les honorables députés, amin calmina mon. Amin calmina fedde tambine gurdam pulago e pine mum ɗo Daara Jolof ɓe ganda hitande fof aɓen ɗo aɓen jaada yamen jamma e ñalawma. Amin calmina présidente pinal Fulɓe mo Guiƴ e délégation mum. Amin calmina Ceerno Hamidou Ba. Amin calmino sandaji ɗi ganda soɓe calligima ɓe juuli ɓe duwima tan Allah jaaɓo o woni Hizbou Riba wa Tawfiq. Amin calmina mon. Amin calmina tan kala ɓiɗɗo juɗɗo gonɗo hande e salminago ɓuuri ko tengtude e calminale woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Beelamma waɗi hande saabu ko ɗum ñalawma pulagu
donc ko gomo ɓamtare leñol fulɓe hitande nde Allah waɗat foof ɓe mbaɗat fête mabɓe hande noon ko ɗum fête mo ganduɗa ko ɗum fête pour weltare ɗum addi amen ɗo ɗum addi ɗo cikkumi kala ko ganduɗa aɗa acci haajuji ma e hammuji ma aɗa ari ɗo donc amin mbima tan bisimilla ma e ñalawma te inchallah ma on ganda ñalawma o hande hambo dahmi te ñalawma o hande son kooti so Allah jaaɓi ma on ganda ko tahno mon ar on nimsitani ɗum amin calmina MC Kalse e rappuraji gelongal en kam fof ɓeɓe jaadi fof amin calminaɓe amin jarno mon aussi donc parrain o donc o ari donc o arani kono addi délégation mum o waɗi hen jungo mum amin jetta ɗum monsieur Talibou sa yeehi mina amin parrain o min beltima wax degui yallah ko wino amen o waɗi ɗum mais aussi amin jetta marraine o woni madame Salamata Sow kamne aussi ko wino e hakkude amen o waɗi ɗum kono cikkuma hande jamma o hande walla ñalawma o hande komo ñalawma pulagu wona ñalawma politique wala ñalawma goɗɗum ko ɗum ñalawma pulagu donc amin ñaago tan amin ñaago mon ɗum hiiri te gofon jogui haajuji mum amin ñaagomo tan kala mbaɗo ar tan yo discours o yomo yot yomo few yomo raɓɓit par ce que temps o hewani donc amin calmino on amin jaaro on mbiɗa yafno kala ko ganduɗa tan min laayi ɗum ko ganduɗa koko ngakki gandan ko neɗɗo way noon neɗɗo foof timmani kala ko ganduɗa min laayi ɗum aussi ene fewi gandan ko jomiraɗo subhanahu wa taala bandiraɓe sehilaɓe on jarama Allah jarama assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama goto kala inde mum yettode mum en calmini jinnaɓe ɓe en calmini fedde gom ɓamtare leñol dow lycée Alboury Ndiaye e dow inde président mum woni Ousmane Pène min woni présidente pindi pinal fulɓe ɗo guiij mi ari ɗo hande min jetta Allah nde Allah okkata amen goomu ɓamtare noddude amen min noto e dow inde mbiɗa ari ɗo min délégation min calmini président woni président fedde tambidi pulaar e pinim caggal ne jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e ala ko woni fandare amen noon so wona yo min jolto hujjuji amen jangga min gonta min gona neɗɗo goto min mbawa yoltode hujjuji amen wata jool kala pelle pular gonɗe ɗo e département Linguére goto kala mi salmini fedde nde e dow inde président mum mi salmina ono monsieur le parrain woni Samba Diobert Ka ay so arani mi salmini délégation mum mi salmina madame la marraine mi salmina kala noddare ɗo hande e nde fedde a notima mi salminima goto kala dow inde ma yettode ma on jarama bandiraɓe département mbo Linguére min calmini dendagal finoɓe ɗo e département mbo Linguére sen calmani noon puɗɗoroɗen halifaɓe diine pawen e jungo ceerno Adam yottinana men dendagal halifaɓe diine so ɗum ɓenni calminen dendagal halifaɓe aada ɗum pawaten koye jungo monsieur le maire mbo Linguére yottinana men dendagal halifaɓe aada ɗum so ɓenni eɗen calmina dendagal terɗe fedde goomu ɓamtare leñol fulɓe ɗoɗo lycée Alboury Ndiaye mbo Linguére eɗen calmina dendagal pelle gonɗe ɗo e nder Linguére ha ummeɗe nokkuji goɗɗi gari ɗo eten tawtorede oɗo ñalawma fina tawa so ɗum ɓenni bandiraɓe mbiɗen ko fedde tambinde gurdam pulawɓe pine muɗum ari tawtorede ñalɗi pine baɗoji ɗo eten ɗo Linguére yaadude fedde meɗen goomu ɓamtare leñol fulɓe eɗen gandi gila lewru mars dari eɗen e jillu kala weekend eɗen jaaha nokku eɗen tawtore ñalɗi mbaɗi niyeten so en mbaɗi ko tolnoto e région ngaji sappo wadde ɗum ɗo uddirde ɗo hande gam wawde foftade a lewru korko ndu yawta en jettat hen Allah o mo ganduɗa ndewnani men wawde tawtorede ɗinɗon ñalɗi foof e wawde tawtorede hande o eten oɗo ñalawma bandiraɓe mbiɗen ko
pulaagu holko woni pulaagu pulaagu base o ko ɗemgal ngal wadde bandiraɓe ɗemgal ngal yo heew doole e ko mbaɗaten ko alay saga kaalen ɗemgal ngal janggen ɗemgal ngal piren ɗemgal ngal nde wonno ko ɗum woni faara men te ko ɗum woni darde meɗen en mbawa ɗo rendu mbiyen fedde tambinde gurdam pulaagu e pine mum mbiyen fedde kawral mbiyen goomu ɓamtare leñol te en daranaki ɗemgal ngal en jangañi ɗemgal ngal en bindañi ngal ɗiɗo ñalɗi ko heewi ene hen foti jangede nde wonno mbiɗen ko ñalɗi fina tawa meɗen noon koko yaaji e bangeji kewɗi en jii hen ɗo ko heewi kono bandiraɓe jinɓe ko yo en ɓeydu ɓeyden darade ɓeyden rendude ɓeyden jaggadirde darana ɗen ko ganduɗa ko ɗum woni ɓamtare leñol meɗen eɗen gandi ɗemgal pular ina jeeya hande ɗemgal ɓurgal haalede nder Afrique sa wi ɗemɗe ɗiɗi walla tati a limarat pular ɗum ko ala sag wadde bandiraɓe hare men holko foti wonde ɗemgal pular wona ɗemgal kutortegal e nder Afrique te koko foti wa wonde kono holko waɗata ɗum ko dardam ko darde mon ko darde fofen kono wata won ɗiɗo ñalɗi tan ndendoɗen kaalen so en kaljiti hen nattanen gueɗe goɗɗe wadde onon ɓeɓe ganduɗa onon goni helifaɓe ko faate diine min jii duwawuji mon min jii darde mon nde wonno gila jamanu Cheikh Oumar en ala fof koɓe mbaɗani e leñol ngol anduɓe men to batte diine jangani piri bindi ko heddi ko oɗo saaha mo tolliɗen onon ɓeɓe ganduɗa onon goni halifaɓe aada ko onon kaldani mi fuɗɗoro hono ɓeɓe ganduɗa ɓenɗo jooɗi mi fawa e junggo honorable député Aliou Dembour Lel mbimi jaggirane sukaɓe ɓe komin mbaɗata ko ɗum woni darde mon miɗen laaɓa min jii tourné ji mon ɗi mbaɗa toon darde mon to assemblée nationale min jii kono alay saago duyson amen min ngala doole min mbawa kono emin jogui fandare emin jogui yidde holko timmatinta ɗum ko ballal moɗon gannon kadi so jii emin mon cuuɓo hono docteur Sayed walla madame Ndiaye Sali walla woɓɓe suɓateɓe nokkuji goɗɗi nde wonno kala to jaaɗen ko yontaɓe waaɓe ni cuɓate min jiɗik somin mon cuuɓo min cuɓori moɗon ko wutte pulago ko on min ƴewata mon minen ko heddi ko wona haaju amen si yonti goto fof ma waɗoy ɗum ɗo foti ɗum ɗo wadde ɗo wadde min mon ñaagui duyson pelle ɗe duyse pelle ɗe jaggira noon pelle ɗe gandon kadi ɓe wonɓe pelle koɓe jangguɓe koɓe sukaɓe eɓe jogui yiyande eɓe pini hay goto wawi wat récupéré hay goto wawi baggu kala cikkuɗo ɗum a baggi hoorema ko heddi ko min noddi mon ko eko ndenduɗen ko min noddi mon ko eko jeyɗen ko min noddi mon koko ndenduɗen ko renduɓe noon peccat min jaggat ga jaggon to nde tiɓo wawa yahde dow somo yeehi dow mbo hunde somo hundama cakkaɗen less dañen ɓuɓri pulago yaara yeeso bandiraɓe on jarama taali islamiyankoji musidɗo moon Hamidou Samba salminta moon e juurade moɗon e konngol Hizbul Rida wa Tawfiq woni konngol sanɗaji mbule wudda juurano mbinoɗen ni songa mbamta ñagobbele guddogore mawɗo sembe yarelote to umma to no woɗɗi ɗo faya ɗo no woɗɗi kono alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗo hande woni ɗo jooɗa wadde ɗo jooɗa ɗo ko ɗon golle ɗe jawtata golle noon goƴi waɗa ko sagata waɗa golle no ɓe mbirata ni so lekki fiini wonɓe so bobo yonti yo yillo so bobo yonti yo yillo so bobo yonti yillaki ɓernde waɗɗat ñalda miijoji tawno aduna ko golle goni hen Allah jarama a jarama Camma Dia bambaɗo hayre law bambaɗo sanɗaji bambaɗo hayrankoɓe bambaɗo ko pulagu top joɗi ɗo Daara Jolof
mi weltima jarama ko wona ɗum ko eɗen calmina hilifaɓe meɗen diine eɗen calmina hilifaɓe meɗen aada eɗen calmina kadi ne fedde meɗen fedde lycée Alboury Ndiaye woni goomo ɓamtare leñol fulɓe alhamdulillahi rabbil alamina en calminata président o monsieur Pen nawora dendagal membre aji gonɗi e fedde nde darde mabɓe e tampere mabɓe ha oɗo jamma hande weltare wawi wadde ko kamɓe goni dadiɓe ha fedde nde wawi darnude oɗo jamma hande woni belamma yimɓe foof bone foof so rokkama micro haalata koko gatata e ɓerde mum ko minen de Pulaagu gatata e ɓerɗe amen wona yo neɗɗo welto yomin kaala ha neɗɗo welto ala ɗum gatani e ɓerɗe amen wonno waƴa ɗum ko jootaɗo gueɗe muɗum alhamdulillah rabbil alamina leñol ngol woƴi amen ko leñol ngol kala ɗo neɗɗo heedi so tawi koye laamu so tawi koye diine so tawi koye nalankagal so tawi koye yontede so tawi tan ambo darani leñol ngol amin keptinamo amin jiyamo amin paamamo amin beelemo so daranaki leñol ngol so welama o wona pullo so welama o wona e laamu so welama o wona e diine minen min jiyatamo tan ko leñol ngol tan woƴi amen haymo jeeyaka e leñol he daraniɗo leñol ngol hay ko neɗɗo goɗɗo tan wona leñol he jeeya darani leñol ngol hono no musidɗam Coy Ndiaye en mbaɗini le passage mi salminaɓe no ɓe mbaɗini kala baɗɗano amin beltono ɗum wadde ko leñol ngol tan minen woni haaju amen woni hammu amen woni himmu amen min ngala haaju goɗɗo ɗum noon wadde alay saago bandiraɓe leñol ngol mbasen famɗikinade mbasen yondikinade saabu famɗikinade e yondikinade ina bone e leñol wonde komi mawni mi yahata to programme Pulaagu walla komi ceerno mi yahata to programme Pulaagu walla ala min komi député walla komi ministre mi yahata to programme Pulaagu walla mi yahata e sukaɓe daraniɓe Pulaagu ɗum ɗon bandiraɓe ko wadde hoore muɗum maire neɗɗo noon o wawa timmude so wona o timma e timmal ngal foti timmude ngal woni ɗemgal makko woni ƴiƴam makko woni enɗam makko ko ɗon neɗɗo timmata kala so yeehi banggue goɗɗo o yiiɗe toon o hoole toon o timma toon kono sa nuski leñol ma a nuski ƴiƴam ma a nuski gendi ma sa wi aɗa wono e banggue goɗɗo sa renaki gonata tan ko dewowo noon yo Allah dandu men e rewde so ɗum yawti pelle Pulaagu ɗe gurnen ɗe haɗe guura ko sukaɓe yontaɓe goni hen sukaɓe jangguɓe finɓe famɓe goni hen duysen ɓenen foof darɗen caggal mabɓe koɓe mbaɗata ko beela yaara yeeso so ɗum ɓenni bandiraɓe mbasen yawde village uji meɗen ɗi gonɗen ɗi village uji ɗi gurnen ɗi kala neɗɗo no heeɓi poste walla heeɓi gandal yo nawtu gendi muɗum hoto neɗɗo yaw suudu woturu hoto neɗɗo yaw galle goto galleji tati gurne gendini goto foof yo wurno gendi bamum wasa yaadana wurno e gendi bamum goɗɗo hoto hay goto yaw gendi muɗum mbaɗe toon forage uji mbaɗe toon jardin ngaji mbaɗe toon gaynaka mbaɗe toon kala ina ɓamta gurnon leƴƴi moɗon gurnon gendi moɗon ha janggo e jaam on jahata oɗon naata e guure goɗɗe tawno so neɗɗo yeehi tan yahay guure goɗɗe so renaki tawi ɓendani e gendi muɗum so ɓendani hen so yeehi tan faggoyto ko goɗɗum te sikkata ko ɗum ɓuuri garɗude e ko faggi ko watti oɗon gandi Pulaagu haydara ɓurani ɗum so tawi wiyama ko nayyi ko pullo so wiyama beyi ko pullo baali ko pullo gueloɗi ko pullo anani de jamboragal ko pullo jondam ko pullo pinal ko pullo hakkille ko pullo wadde Pulaagu famɗani bandiraɓe parɗinen koye meɗen kala ɗo dareɗɗa pullo kala ɗo woni no hooli hoore muɗum wonno ko jambaro wonno ko joom hakkille ko pinɗo ko pamɗo so janggui wawat so ligguima liggoto ha moƴƴa wadde bandiraɓe neɗɗo hoto yaw hoore muɗum minen de amin jawi neɗɗo gonɗo e laamu tawa biyo hoore mum ko pullo bomin gandi gendi muɗum mo ganduɗa hoore maɗa ina yawi pelle Pulaar tokose ɗe ina yawi ndente Pulaar tokose ɗe amin jawi on uffin wo tuffin li maghruuri lisani lahu jinsun walakinahu jinsun bila samani ko noon arabe mbi arabe mbi neɗɗo mo ganduɗa hoore maɗa ko nuskuɗo ɗemgal muɗum ina yahana ɓamta ɗemgal gongal on fef muɗum ne luuɓa min ne sicca amen arabe mbi on ne joguiɗo asli kono ala jibinanta asli ke haydara o way kono dimaro e leñol heeni bandiraɓe naranɗe leñol ngol amin keɗo mon ensemble guilay député ji amin keɗo moɗon goto e mon fof ɗo woyi amin gandi
ko yahata amin gandi ko gollata amin gandi heddo ko min kaldane mudum dum non ko weltanade mon tan ko wana dum ko eden beltono kadi honorable député Aliou Dembourou nanɗo eɗen beltonomo eɗen beltono kadi ne maître ka eɗen beltono ɗum eɗen beltono hono wiyete kadi Idi Diop eɗen beltono ɗum eɗen beltono kadi ne Samba Diop en ka mi nani golle makko mi meeɗa yiidemo mi meeɗa yiide jiiɗomo kono mi nani golle makko e pulago yo jokku golle ɗe ko ɗum tan min jiiɗi min jiiɗa hay goto ina yawa leñol ngol walla yawa pelle ɗe pop darana ɗe ɗo ha guiiƴ ɗo ha daara ɗo ha barkeji ɗo ha jagat ɗo ha weeli gara ɗo ha sergue dendagal ɗo pulago woni daran ɗe pelle ɗe amin keeɗi moɗon noon noppi amen wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je vous remercie infiniment pour ce choix porté sur ma modeste personne. Je suis d'autant ravie que je suis une des vôtres. Ancienne élève du lycée Albouri Ndiaye, j'ai passé toute ma prime jeunesse à Linguère. J'ai aussi le privilège d'être l'épouse de l'édile de la ville de Linguère, le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Il m'a demandé de vous transmettre ses meilleures salutations. Je remercie mes amis, frères et sœurs qui ont bien voulu m'accompagner et qui, par leur présence, ont donné à cet événement un éclat particulier. Les journées culturelles sont devenues une tradition de nos lycées et collèges. Un moment fort pour communier entre amis et frères. C'est assurément une belle occasion pour renforcer les liens de solidarité. Chers élèves, je vous exhorte de persévérer sans relâche dans vos études. Soyez les meilleurs. Dites-vous avec conviction et détermination que c'est possible. Travaillez alors comme des adultes et amusez-vous parfois comme des enfants. Je vous encourage dans cette voie. Je vous renouvelle toute ma disponibilité et mon engagement à vos côtés pour que vive la culture Pulaar en osmose parfaite avec les autres cultures. Il s'agira pour nous d'être présents au rendez-vous du donner et du recevoir pour reprendre l'expression du président Senghor. Je souhaite à chacun et à chacune d'entre vous un plein succès dans vos études. La fête est déjà belle. Je vous remercie de votre aimable attention. Bandiraɓe caggalde ƴettuɗen jomiraɗo subhanahu wa taala julɗen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ƴettuɗen yumma e baaba eɗen gonde weltare arde ɗo hande tawtede ñalɗi club Pulaar mo lycée Albouri Ndiaye. eɗen mbaɗa remercier ɓe gonduɗen foof fuɗɗorade e honorable député Aliou Dembourou Lella en passant par le maire de Labgar monsieur Idi Diop, chargé de mission nene men Hawa Dembal. eɗen mbaɗa remercier le président du club. Vraiment min weltima trop de cuɓiɗon min mbaɗɗon min marraine he oɗo journée. Ko weltare tan e wadde passer un message wiide enen fulɓe gartiren hakkillaji men e koye men. Ganden enen goni heɓe gartiren hakkillaji men, liggoɗen leñol men, mbaɗen leñol men wona faaro men. Allah jarama, on jarama sabu wiɗa ɓamtare Pulaar. Mi salmini on feewi. Mi salmini on noon e inde Samba Diop en ka directeur général SAED. Ko hanki jemma tan o noddimmi o wima homo teddanira ñalde ndeɗo kono heno faaɗi wonɗo noddaɗo goɗɗum yo mi heɓa mi tawaɗo woɗɓe sehlamu woɗɓe e militant ji mum woɗɓe ɓiɓɓe yummi mum ɓiɓɓe babiraɓe mum wonɓe ɗo e Linguére mi tawɓe ɗo min garda e ndeɗo yewtere. Ɗum noon ko ɓeɓe tawmi ɗo maɓe ɓuuri yimɓe nogas kono hande de jottimi ɓe ƴetti foof ɓe tegi junggam ɓe mbi yomi haala inde mumen. Wadde noon haadam fuɗɗade ɓen mami yettuɓe e ngal teddugal ngal mbaɗanimi saabu min tan ene mbawi famɗude e kolima ɓe totti kam konngol yomi haala inde mumen kam foof. Waɗi ɗo ni ɓe jarama saabu ɗum weeɓani haalde e inde Samba Diop en ka. Samba oɗon jii ɗum parnor ɗum jiɗɗon ɗum cuɓani ɗon ɗum koye moon mbaɗɗon ɗum parrain. Wadde noon
on juumani sabu ko suko jeyaɗo leñol he ko paamir leñol ngol ko nafowo leñol ngol ko nafowo Jolof kala ɗo leñol ngol dari hombo onon dari kala ɗo leñol ngol dañi haaju ma o dara hen kala ɗo kurka dañi haaju e département e ma o dara hen wadde noon on juumani mi wawa ɗo woni noon mbiɗa siftinore qualité ji Samba Ndiobé en foof sabu ko onon ɓuurimi ɗum andu bom mi andi ko waɗata ko humpani hay goto eyyi wadde noon mbiyami tan koko orateur goto mi andi Siddati wi ko haɓanede leñol wona tan mbumbayuɗi ɗi hen jeeya kono ɓuuri ko hen won mana fof ko jangde jangon ɗemgal ngal mbindon ɗemgal ngal hoɗon ngal caakti jangi noon ɓiɓɓe mon ɗemgal ngal ɓe mbawa ngal windude ɓe mbawa ngal saktude saabu koko winda tan heddoto ko winda tan heddoto wawa simtede janggo jaam hande ko jamanu bindol ɗum ɗon noon on daroto hen kaalon ɗemgal ngal ɓiɓɓe mon kaala ngal mbindon ngal ɓe mbinda ngal ko noon jamanu yaari hande kala ko windaka majjat wadde noon Samba homo yafno ko hori ko arde sindo ko sago mum arata ɗo hande sindo ko sago mum arata ɗo hande hay seeɗa ko neldi on ko sindo ko sago mum ɗum ɓuratno ɗo saabu homo anniyino wadde ko ɓuuri ni homo andi hoɗon kaande ko ɓuuri noon hoɗon kaande e wallede ha ɓuura ɗon wadde noon ko yettere Allah dewo nde garmi kawrumi oɗo ñalawma saabu minne ko ɗo jeeyaɓe ɗo janggumi foof haadam yawtude ɗo goɗɗum onon noon on cuɓi ɗon on juumani on mbaɗe ko moƴƴi janggoñam par ce que exemple pare ko exemple tan ko yeru tamba ƴettoto kollon sukaɓe ɓe ganda oɗo ko leñol he jeeya yeruji goɗɗi hiɗi goodi wona mumen heɓe goodi pour que janggo jaam son cuɓima ande kadi ko yeru mum tan cuɓi ɗon ɓe neɗɗo yiye wawa ñemtinde wawa daranade leñol ngol wadde noon mbaseyetomi on tan que jangi noon ɗemgal mon gandi noon aada mon woni culture pulaar wadde noon ɓesdam hen ko yidde hoorema noon wona añde hay goto saabu sinde leƴƴi wonna ko quelque chose de négatif Allah tagata leƴƴi saabu ko Allah hoore mum kam haali e Qur'ana khalaqnakum min dakarin wa unsa wa jaalnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu wadde noon Allah ne waari noon ko Allah tagirani yimɓe waɗiɓe debbo gorko waɗiɓe leƴƴi e kinɗe warani noon pour yoɓe ceertu o waari noon ko pour goto wawata heɓtinde bandum mbeɗa mbawon heɓtodirde wadde noon la li tafarruq bal li ta'aruf wadde ɗum ɗon woni ko ganduɗa ko Allah waari noon pour ha yimɓe mbawa heɓtodirde nder mumen ɓe mbawa ligganirde ɓe mbawa ligganirde ha ɓe ɓamta rendo gongo mo goni ngo e ɗum ɗon noon hene wawi enen hen heew paami ɗum yirde men hande faami ɗum ɗon wadde noon ko wanani hen Siidati haali ko rek ko yimɓe ndendi yon kaaɓe ndenda mbawa darnade koye mumen ha ɓe mbawa gollodirde e leƴƴi goɗɗi saabu on jii hande woni koɗo hande ɓe jolfuɓe wonɓe ɗo hande ɓe ñeeɓe jolfuɓe darɓe hande ɗo ene noɓe darini ɓe jaggarani on e ndeɗo ñalande wadde ɗum firti ka koddigal moon hangal moƴƴi son darima son immima seɓɓe yo e woɓɓe gara liƴƴi jagga on e balla on e golle he ɗum woni ko jimi goɗo hande ɗum ne ko yettere Allah saabu ko jaam e nanodire hakkude liƴƴi eyyi mi somi arti seeɗa tan noon e Samba ko nelimi ko sababu tigui kono onon ne de cuɓi ɗon Samba mbaɗɗon ɗum parrain ɗum mi siftinorat saabu siftinorde hene moƴƴi tagui siftinorde moƴƴi fulɓe mbi pulaar ina fiije pulaar wi kurko hina fiije e lewlewal taw andade lewru dari pulaar wi noon de cuɓi ɗon Samba Ndiobé howon tanum aali bojel comme parrain cuɓi ɗon Salamata Sow tanum Sadio Bodiel comme marraine Samba Ndiobé hoore mum woni tanum aali bojel o neli tanum Aïssa Bodiel jibino ar Demba Aïssa ar Demba jibin tanam wadde noon ko famille goto woni ɗo hande ɗum ko faaro am ko weltare am nden weltare ngon faaro onon mbaɗɗon ko bon on ganda ɗum on mbaɗi ko ɗon ganda ɗum wadde noon kala fijintoɓe ɗo e lewlaral yoɓe namno ɓe gandude lewru dari ɓe gandono yaari
sabu ala ko wufni hayno ngoole ala ko fooɗe jira ɗo wadde noon woni ɗo ko daare ɗe gollo ɗon ɗum taw woni hen nafoore siko orol foti goto foof orna nayyi mum oy happa seeno oy happa ñaaro oy happa ɓaljol e koɓe jiili goto fof yilta tan ko faltinde soɓe tottani soɓe joti soɓe ɓiri yoɓe ndentu ɗum taw woni hen mana wadde noon onon goomu ono on jarama continue golle gannon no mbaɗɗon ko ɗo enen yo Allah wallu on golle he Samba Diop salmini on homo welte moon te noon o tini ko golle ɗe no jaarini foof eyyi homon yetto no feewi eyyi wadde ɓuure tinnade homon farnori eyyi vraiment weltare mum andal hay joni tan o noddi kam o yettanam ɓe goomu o yettanam ɓe no feewi wadde ɗum tan cifnorama on Allah jarama on jaara e ngal teddugal Allah wallu on golle mon jahata yeeso ya allahumma salli ala sayyidina muhammadin Terima kasih.